heɗintoɓe bowal ganni renndo pina le neesu eɗen ngari rutanade hunde e goƴaji yimɓe ɓe kalno ɗo ɓuri tengtude ko fati e laamuji Fuuta. Kono noon mbiyen en mbawa haalde laamuji Fuuta tan gila dia ogen saabu nden ɗi gonano laamuji Fuuta. Ina woodi laamuji ɗi Fuuta rendi e leƴƴi goɗɗi ɓaleɓe. Ina woodi laamuji gonɗi e nder Fuuta taw huftidinani Fuuta foof. Kono kadi ina woodi laamuji Fuuta tan kuftidinɗi ɗin ko laamu deniyankoɓe laamu Almameebe e mbadi kuftidinɗi. E nder nde ɗo tongode noon gam jabtade yoga e namde ko wayno Aissata Ba e woɗɓe namdiɓe e nder dingiral bowal ganni eɗen garta e doggol ngol koɓe 50 kamɓe fiilaɓe almami e tato hayso tawi e nder doggol ngol won artuɓe laabi limtinde ko wayno almami Youssouf Sireli arti laabi limtinde won wiɓe laabi 9 won wiɓe laabi 11. So en duttima e doggol Almameebe ɓe 33 ɓe ko ni delori. Almami Abdoul Qadir Kane kam adi duuɓi 30 o waɗi. Kanko Almami Abdoul Qadir Kane o jeeya ko wuro ne wiye Koɓɓillo hayso tawi o jibina koye nder Sine Saloum ɗo wiyete Pafe Werma. ɗum ni wonata tongode yewtere men arore jokkude gurdam makko. Nde o gasni noon ko hitande wotere lomti Moukhtar Siré Kudeje Talla jeeya ko wuro ne wiye Sinthiou Baman o waɗi hen ko 1806 ha 1807. Nde o yawti noon ari ko biteɗo Hammadi Lamine Bal. Hammat Lamine Bal no hen mbirata jeeya ko wuro ne wiye Boode koye hettere e nder law. Kanko Hammat Lamine Bal noon o waɗi e nder lefol ngol hitande 1808 ha 1809. Wonto garata e defte kadi tawa kanko Hammat Lamine Bal ko 1807 ha 1808. So yawti ko Youssouf Sireli ari lawol mum gadano 1808 ha 1810 no ɓe hen mbiri. Kono sa yeeyi e yoge defte kadi tawa ko 1809 ha 1813 o jeeya ko jaabo. Kanko arti laabi 9 nde Youssouf Sireli yawti arti ko biteɗo Bocara Lamine Bal. Bocara Lamine Bal noon jeeya kadi ko wuro Boode e nder law kanko woni joyabo bo piilaɗo almaɓe. Kanko Bocara Lamine Bal ko 1810 ha 1812 e yoge defte. Kono won defte goɗɗe sa ruttima hen ma taw ko 1813 ha 1816. Ina hen kadi biteɗo Siré Amadou Babali jeeya ko wuro no wiye Ogo noon woni koye hettere leydi Ngenar. Kankone kadi lawol makko ɗimmol ko 1816 ha 1817 no yoga hen mbiri. Kono kadi won hollirɓe wonde ko 1817 ha 1818. Caggal ɗum ari ko biteɗo Ali Ceerno Bocara Wane jeeya ko Mbumbu kadi ko hettere e nder law o laamima 1818 ha 1821. Nde o yawti ari ko biteɗo Mamadou Amadou Anne on ɗon jeeya ko wuro no wiye Ngijilon woni koye nder diwan mo Ngenar. Kanko Mamadou Amadou Anne 1822 ha 1823. Nde on ɗon yawti ari ko biteɗo Siré Hassan Touré jeeya koto Hayre Law ko hettere e nder law hande adan jeeyno ko e Toro ko adinde ina jeeyete e law. Ɗon Siré Hassan Touré ko 1824 koye hitande wotere o laami. Nde o yawti biteɗo Bocara Modibo Kane jeeya ko wuro Dondu noon woni koye e nder Ngenar. Bocara Modibo Kane ko 1826 e hitande wotere o laami. Nde o yawti ari ko biteɗo Ibra Diatara Agne jeeya ko gawol woni koye nder Ngenar woni 11 ɓiijo. Kanko Ibra Diatar ko 1827 ha 1829. Nde o yawti ari ko biteɗo Birane Ibra Wane jeeya ko Mbumbu hettere nder law woni 12 ɓiijo. Kanko Birane Ibra Wane ko 1831 ha 1832. Nde o yawti 13 ko Mamadou Siré Malick Dia jeeya koto wiyete Wuro Siré woni koye Agnemeji e nder Bosoya o laami ko 1832 koye nden hitande kadi o haali. Nde o yawti ari ko biteɗo
babali tafsir ɓoggel jeeya ko wuro no wiye jaaba woni koye nder hebbiya babali tafsir ɓoggel ko 1837 ha 1841 nde on ɗon yawti ari ko biyeteɗo Mamadou Ibra Wane jeeya ko mbumbu Mamadou Ibra Wane noon mbo mbumbu ko kañum woni 15 ɓiijo to banggue fiilaɓe almami kanko ko 1841 ha 1844 o waɗi hen duuɓi tati nde o yawti ari ko biyeteɗo Mamadou Dia jeeya kadi ko wuro Siré e nder Bosoya kanko Mamadou Dia on ɗon o waɗi 1844 ha 1846 nde o yawti ari ko biyeteɗo Siré Ali Ceerno Wane jeeya ko mbumbu ko hettere e nder law on ɗon fiila almami ko 1848 ha 1850 nde o yawti almami 17 ɓiijo ko Amadou Hamet Sawa Thilasi jeeya ko wuro no wiye Pete kanko Amadou Hamet Sawa Thilasi ko 1850 ha 1851 nde o yawti ko Racine Mamadou Ndiathie jeeya ko Madina Ndiathie koye nder law kanko on ɗon Racine Mamadou Ndiathie lawol makko gadanol ko 1851 ha 1853 nde o yawti battuɗo nogas Sibou Wayli jeeya ko ogo noon koye nder Nganar 1854 ha 1856 nde o yawti ko biyeteɗo Amadou Birane Wane jeeya ko mbumbo walla Mamadou Birane Wane ko 1859 hitande wotere nden ɗon o laaɓi nde o yawti ari ko biyeteɗo Mamadou Malick Ba jeeya ko ɗo wiyete babaɓe noon ko banggue Mauritanie kono noon woni ko e nder hettere law kanko woni nogas e ɗiɗi ɓiijo Mamadou Malick Ba ko 1860 ha 1861 nde o yawti noon ari ko biyeteɗo Amadou Demba Siré Ly jeeya ko Diabo woni ko e nder Hebbiya Amadou Demba Siré Ly ko 1861 ha 1863 nde o yawti ari ko biyeteɗo Alassane Baro jeeya ko Hayre Law Alassane Baro ko kañum woni nogas e naye ɓiijo kanko Alassane Baro ko 1863 koye nden hitande wotere o laami nde o yawti noon ari ko biyeteɗo Racine Mamadou Talla jeeya ko Sinthiou Bamambi e nder Damga Racine Mamadou Talla lawol mum gadanol ko 1863 ha 1864 nde on ɗon yawti ari ko biyeteɗo Sade Ibra Wane jeeya ko mbumbu woni nogas e jeego ɓiijo Sade Ibra Wane tan 1866 ha 1868 woni hen duuɓi ɗiɗi caggal ɗum ari ko biyeteɗo Mamadou Mamoudou Bal mo gollere koye nder law on ɗon ko 1868 ha 1869 o laamima hitande wotere nde o yawti ari ko Malik Amadou Tafsirou Thiam jeeya ko Diabo Malik Amadou Tafsir Thiam ko 1872 ha 1873 nde o yawti ari ko biyeteɗo Ndiaye Eli Dewa Jali Baro jeeya ko to wiyete Diabo almami 53 ɓiijo kanko Ndiaye Eli ko 1875 ha 1876 nde o yawti ko biyeteɗo Racine Amadou Ly jeeya ko ogo woni koye nder Ngenar ko 1877 e nden hitande tan o laami nde o yawti ari ko biyeteɗo Mamadou Lamine Sy jeeya ko Pete ko Guirladio Mamadou Lamine Sy ko 1877 ha 1879 nde o yawti noon ari ko biyeteɗo Siré Babali woni 33 woni cakkitiɗo jeeya ko Diabo Siré Babali noon ko 1881 ha 1891 kono eɗen gandi jimandi tubakoɓe naati ko adi ɗum ha laamu waaɓe no fiilaɓe ko wayno Siré Babali sakkitiɗo ha e sakkitiɓe ɓe lefol ngol taw natti jogade daraja mo jogino adango ina woodi noon yaaɓe pilli no mbiruɗen ni laabi kewɗi kono kadi ne waɗi saaha nde lefol ngol diwɗata ngol diwɗi e 1835 ha 1837 ngol diwɗi e 1864 1866 ngol diwɗi 1869 ha 1872 ngol diwɗi kadi 1874 ha 1875 ngol diwɗi 1876 ha 1877 ko jiiɗani ɗum ko won yaaɓe garti laabi kewɗi to banggue diwluji so en pecci ɗum
ma en taw diwan law dañi Almameebe ko ina wona 13 Ngenar dañi Almameebe ko ina wona 6 Hebbiya dañi Almameebe ko ina wona 6 kañum menne Boseya dañi Almameebe hakke nayo teskoɗen lefol ngol hay toranke goto fiila ko ɗum waɗi noon ko caggal birnugol Almami Abdoul Qadir Kane toro eno hewɓe mbiri to banggue tarih natti wadde reconnaître woni heɓtinde lefol ngol ɓuri tengtude e saaha Elimane Boubacara Kane lefol ngol natti heɓtinede to ko ɗum ɗo woni ko meftunoɗen e doggol Almameebe e duuɓi ɗo ɓe laami doggol ngol kadi to banggue duuɓi ɗo ɓe laami ina certes tubanade e cewɗe ɗe e nder cewɗe noon jubbanɗe e tarik Fuuta toon ɓe Ndiaye Saydou Amadou kañum e ko jituɗen e nokkuji kewɗi hay so tawi woodiɗo sirti to banggue laaje ɗe won kam ko ɓuuri ɓettade e ko ɓuuri nandidde to inde ɗe kadi ina gasa wonɗo garaten hen ina certes ko ɗum ɗo woni ko yewtere moon boowal ganni renndo pinala ni so addanno on e nder nde ɗo tonggode